Si ari ɗo ɓe inni hin ko kamɓe tun, o tigi alaa ɓe forsude, ɓayno sutino ɓe wayno. Mo bee no waya hoore mum, ko kamɓe fotino, ɓe wawno. Kono ko ari ɗo kon, ɓe inni ko onon e maɓɓe, on sende, ɓe ñaamata ko geɓal mon ɗo. Si Allahu lanɗo on jaɓi. Neene ko jawdi ni, jawdi lannay jikke lutta. Min so on heɓii dewgal ka ɓernde mon nden ɓutti. So dewgal mon ngal moƴƴi, haray alaa ko mi heɓaali. Ko dewgal mon ngal wonanimmi aljanna an on. Ko onon woni naange an ngen, ko onon woni lewru an ndun. Si fii mon boni, haray fii an boni. Neene, menen kadi ko tuma fii mon moƴƴi, o si fii amen menen kadi moƴƴa. On faami? Ko menen okkorta on. On alaa ɗo gooto ɓuri amen menen. Ko menen okkorta on. Si menen non ko men heɓata kon ɓe inni ɗum ɗo waawata wonde. Hi? Terto neene am. Min ɗo min mi alaa ɗuɗɗinde ko ɗuuɗa, min mi alaa ɗuɗɗinde ko ɗuuɗa. Ko mi woni kon ko ɗum ɗon, ko heɓu geɓal mon ngal, on hento ngal. Mi anndaa de ko ɓe jeyi kon kam, ɗum ɓe jogoto. Accu ɗon neene am, accu ɗon. Eh. Allahu akbar. Eh. Fii jawdi ɗum lannay jooni. Yo ɓe terto ɗum. Min si ɓe heɓi haray mi heɓi. Min anno galla toon. Eh, Ijjatu. Alaa toon. Alaa toon. Moodi ma. Alaa toon. Ɓe gayni defugol. Mi gayni, mi naada ɗum ɗo. Bonsoir, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, neene. Na, neene. Ɓe kam no ɗaano to. Wallahi, hannde miɗo fowti ɗo seeɗa. Hannde o tigi so juuli subaka o, ɗo haa weeta. Ko mi jooɗo ma. Ɗo mbo ko fontoɗaa. No ay fi? E yettude Allah buy. Ijjatu neene am. Ay neene. Ɓe mbiɗa kono. Jam e muññi. No ay fi ga kono? Yettude Allah hay ɗi koppi ko ɗi waɗata wonde. Neene am no waɗi on doy? Anndi neene maa ko feetude na on tigi tewta. Wallahi. Wallahi. Moodi maale. Ɓe jam. E, an kadi toon no ɓutti? E, min muññi na, heɓa maaki mi muññi. Muñño neene am. Eɗen ɗo. Alaa ka moƴƴi ka aduna ɗo. Sina muññaare nden. Ɗum de. Ko nden ɗon tun muññotoɗaa, hetta. Kono an ko waɗuma wo, ko waɗuma inna e ittay, gasata. Surtout enen ɓiɗɗo debbo. Ɗum de. Ɓiɗɗo debbo ɓe innay ko fattu ɓii halal. Ɗa faamude? Muñño ɓurtu muññoɗaa neene am. Mi jaɓi. Nani boobo am o. Mi jaɓi neene. Ɗa anndi ko enen. Ijjatu. On ɗo walanta lan goɗɗum mi salo. Muñño few. Muñño nani. Ijjatu. Awa. Immo yaha. Ijjatu, ina wayno tan ko miɗo yaade. Ijjatu. Ye? Ay, mi yeggitiiɗe. Kee ko sonji ko ɓe bonnay la hakkille. Neene, a nani? Ijjatu. Na neene, eh. A yaltata e nder ndu suudu. Kono on bonnay lan hakkille. Kono on sanzata. Wayre tawte nete ɗo. Ha, boobo no jam ɗeña. Ko jooɗo fof ko woni mo ko booy. Ko ɗo arda ka, ko ɗo arda. Neene, onon kadi on sanzata. Wota jaabito lan. Wota jaabo lan aduna. Awa, ya. Ko ɗo arda ka, ko toon arda. Eh, neene, ko fof mi. Kono ari ɗo tun a yurike lan ɗo e mi naatde ɗo tawi a meƴƴoyke ka nder suudu ton. Si tawi ko ton arda yaar ton. Ko ɗum min yaar ton. Hannde kadi ari a ñeleene ma. Ye, min ni si ko to yo yaar ton. Yaaru ka makko. Wota ndaara yaar ton. Mi gayni ronkude. Mi waawi arde ɗara mi hiwroyaaki neene. E palla no yeɗuma. Yuuriɗaa mo a yuuraaki mo min ɗum na loppolan. Min mi loppita kay mo yaw ton. Mari neene, an a wiye ko a number one, an neene makko. Aɗa gaynaali argol ɗo tawi o yaari neene to mono. O accitan, accitan, accitan. Muññe. Min gooto e mon ittata no Allah waɗiri lan no. Mi yeeto. Muññe noon. A wono yaase jooni. Fii Allah. To mono neene. Daari an kadi ronku moorde neena. Ittanin, itti, itte, itte fii Allah. Hannde kadi ko ɗo kamakitin no ukkodiri ton e debbo accitan. On kadi meɗen ƴakkindiri haa yoni, an kadi ɗaade ɗo meƴƴoyɗaa ka nder suudu o to. Kono neene acci hakke, mo wawi arde ɗo hara o naatale hiwro neene ka suudu ma. Min loppollan alaa e ɗum, si mo faala o hiwro, si mo faala o acca. Min ko min jicci heɓi mo goy. Yo, yo, yaafo, muññe, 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 nani, ndaari an kadi a ronku moorde neena. Mi moorata neene ma, parce que mi haalanay ɓe, ɓe accu, min na neene waɗe ɗum ɗo, ɓe na laɓe waɗata karo. Ko honɗum mi waɗanta? An hiɗa haɓɓiti ya neela, min a wata la newde. Mi ne'ata on neene, he, mi ne'ata on, kono he, yimɓe si wondi, ɓe fewjoday neene. Yimɓe si wondi, ɓe fewjoday, na min on ittata lan no mi wayi non goy. On ittata lan no Allah waɗiri min. Ittata on goyno wawɗon non. Kono noon muññe, yaafe, yandin jeeji on, nani? Naati addana lan ndiyam, ndiyam. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaikum. Karma Faye. Wa alaikum salam, men ga. Sénégal? Naam. Salamu alaikum. Alaikum. Na ala toon? Jam. A ngara ɓeydaade? Alhamdulillah. A tawi de ko an ka? Abala. Sénégal. Na ala toon? Jam. Alhamdulillah. Kay koy koy. Ɗiɓe jam. Jaɓi ɗo, jaɓu ɗo, jaɓu ɗo, jaɓu ɗo. Ta. Sénégal. Na ala toon? Jam. A tan ɓeydaade? Alhamdulillah. Nene galle. No welde? Ɓay koy koy. Ɗiɓe jam. Bismillah. Ɓandu no ɓutti? Alhamdulillah. Awa. Ɓay fini bimbi no wiyete no fofude. Mawɗo kan si nawi kanko ni. Ko a habbo ñalande ne? Mi tawa mi hewtu ka mon ga. Saɗi, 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 saɗi. Ko ma arɗa? Sukra. Aray woɓɓe no yalti fii jiyo mon o. Honno? Jiyo men hombo? Jiyo mon o. Ah, Aisha, ɓay oya kan jombanoma. Sukuran, sukuran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awa ɗo, tima, mi anditi ɗo. Wotan wullu, wotan wullu, karmo koy. Ko foti no lutta koy. Ɓay ɗon ɗo. Andi lannaali, tan wullu. Ceerno Boubacar gadam tawetake. Aray teddungal e mum. Wala teddungal. Ɓe wata yaltude fii makko, mi ronka hewtude ga mi hollita on. Ko ɓe honto? A, ko ɓe pita. Ɓe pita ne? Ko centre ɗon ka ɓe pita ma, ma honto? Ko pita Buruwal Tappe. Ah, Buruwal Tappe. Ah, ko ɓe pita Buruwal Tappe ne? Pita ka wiyete Buruwal Tappe ɗo. Allah newnu tawnay. Allahumma amin. Kono suka wiyete? Ko Ismaila. Ismaila. Mo haalni on ko golle on mo watta? Ko mécanicien jo. Aha, ko watto otoje. Ah, sien jon. Allah newnu tawnay. Allahumma amin. Gonga ɓe ara ko jom balɗe, jombi jom balɗe. Allahumma. Na ɗum ko jom balɗe, faala jom balɗe. Allahumma amin. Allah firtan ɓe arsikeji ɗi. Amin. Mi weltike hande. Hande na welti inne ko ɓiɗɗo on reedu woni jombeede. Ay ko furi on beli toon fen ɗo no welti. Ko ɗum sa muññike, jalbay. Mais si a muññaaki, jalbata. Are Allah firtu arsikeji ɗin kadi. Amin. Toujours ñande fini weetu o, jaɓu amina. Amin. A jalbay. Amin. Nene galle, Naam. ko min haali. Amin. A jalbay nani? Awa. A jalbay, inchallah. Awa kam. Mi weltike. Awa. Min kadi, ɓay wallu a on fewndike, nan salligaade ɗo mi naata. Mi wirdo. Awa. Mi ndaare on sumaati to waɗen toraare Allah. Awa. Andi enen mawɓe, ɓe mawɗo Fuuta kan toujours e waɗe toraare Allah. Awa. Allah moƴƴin haajuji ɗin. Awa. Mi ɗowtaali ma nani? Awa. Awa. Na wiro ɗon Basiru. Awa. Inna min wayrindiri nani? Nene galle. Ay, si a muññike, ay ɓay ko moƴƴi. Haray, mi faala ye yewtu seeɗa. Fii ko waɗi ɗo kon, ko woni feƴƴude nder ɗo kon. Oti no suti, na fii sutaaki. Ko woni tun piiji goo fankay. Ɓay hara ko nene a woni waɗde, kono na fii sewti ki sutaaki. Minen suti kadi muññaare mon nden. Yo Allah yoɓu on. Parce que son fota onon e nene am on fotuno ka galle ga, haray no mi annda ko honno, haray no min mi annda ko honto wonɗen ni ni. On nani? Haray ko mi toroto on nene, ko yaafuye. Na nene an tun woni o waɗde. Hay menen meɗen waɗde on. Hay fof son alaa la waɗde bo. Hay menen meɗen bonnude on nene. Fof son alaa la waɗde. Si ɓe waɗi on nene, haray no wawi wa si tawi ko menen waɗi on. Parce que si Allah no okkorno on onon kadi hande ɓiɗɗo, wa'atano ni. On ɗon hiyata ka yennete ɗon, ma ka piiji jeenayi sappo waɗete hoore mon, o acca ɗum ɗon ɗo feƴƴa. Haray nene fii Allah, mi tuubani Allah, mi ɓornani. Yaafe yande fii Allah nene, ko men foppo bonni on. Si ɓe waɗi on no wawi wa si tawi ko menen waɗi on. Mi wawata immaade yaha ka an, Allah okkori lan ndega, mi wawata immaade mi yaha ka an. Mi ronka arde yewten, mi toro o yaafuye. Yaafe yande fii Allah nene. Nene, o taw wullu yande fii Allah, mi jeeji on, mi yiɗa yiide ɗo wulla. Yandi nene, yaafe fii Allah o taw wullu. Wullata? Reeni on, mi alaa gonɗi. Min fof son o waɗa. Kadi ɗo na sagu mum woni heɓude ɗo. Si tawno ko sagu an ɗum ɗo fof waɗatano nene. Yaafe fii Allah, mi jeeji on. Muññe. Hay fof so waɗala. Haray si no waɗi o, haray ko siko min. O yaafanto, Allah yaafano ɗon lan. Saay miɗo warude piiji kono ton. Mi yiɗa seytina ɗon lan hay e huunde. Ko ɓiɓɓe a reedu. Ɓiɗɗo moodi ma, ko ɓiɗɗo ma. Mi yiɗa fure baaba mon on, seytinana lan. Gasa hannde ni, si mi maayi. Hare baaba mon seytinana lan. Ɓa o aduna ko haa seeɗa ni. Ɓa o aduna ko haa gokkun ni. Sa tekki aduna a rondike. O ina rondo ɓa ko a huɗaaɗo. So hay fino ina ko a jooma barki. Hannde hare ɗum ɗo hersi, Allah hersi on. Min mi alaa buruure mon. Mi alaa mone mon, alaa ka ɓernde am. Alaa ka marana on mone. Min kadi si miɗo jiidino hannde, ka mi waɗata ɓen ɗon ɗon. Ko ɗon mi waɗata on. No gasa ko yiɗoton lan, yurminon lan kon. Hay ɓen ɗo yiɗataano lan waɗu. Ɓiɗɗo fof ko ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo ko kafu. Ɓiɗɗo naa fii neene e baaba tun. Si ɓiɗɗo memi aduna, ko fii fof. O gollanay fof, o nafay fof, fof yiɗay mo, fof nafay mo. Yaafane Allah, yaafane ɗon lan. O e neene. Ɗo bonni on. Fus o waɗa min. Fus o waɗa min. Haa hannde o waɗaali men ko torotoɗon men yaafuya. Si no saati toroto yaafuya ko menen. Yandi neene, yandi muññe. Min fus alaa ko torotoɗon lan yaafuya. Yandi o taw seetin few fii Allah. Ko yiɗo waɗi o ko feƴƴi fii Allah. A wullu neene. Allah waɗu barke e mooɗon. Dewle wonduɗe nafa e barke. Ɓuttinɗe o ɓernde. Mi torike ma Allah. Ɓa tun o wullina lan. O wullata. Fanko neene. Ta wullu. Ta wullu neene. Fanko. Wadi gina ɗo sago mum heɓi ɗo. Neene, o wullay woni. Onon kadi acce wullugo mi jeeji on. Fanki minen ma. So on wulli ɗo, on sonje mi woni. Gonɗi mon ni si yalti ko, minen are on alaa men wallude, mi jeeji on, yaafane men kala ko min waɗi. Si neene amen bonni on, na kamɓe bonni on, ko menen. Yaafe, parce que Allah no waawi tagude goɗɗo kono hara comportement makko na gooto. Yaafe, yandi. Jaajo, fii Allah. An kadi accu wullugo. Mi jeeji, accu wullugo. Ah, ɓutti. Ɓuuɓi Joop. Goɗɗo ma waɗa jala. Mono? Adi ko ɗum fa laari ka. Waɗni, andi le la way monade. Sa a iway kama ara ka ando hara ko e na mi jala ne problème ala. Oɗon anndi ɗum ɗon ko iwdi mum. Mo sugango ko iwdi. Hey kon. Nde la weltini. Tawete ko mi déplace ko amminande miɗo yaade ka mi ñanga ka jomba toon. Haranaaka suudu. No welti. Welti moƴƴa to may tun goɗɗo si weltike. Wonata haɓɓe lan kono no weltanima. Sa wi lan haɓɓe lan kadi de min mi haɓɓete. Ay noon borneji ma ɗen kay. Goɗɗo wayrete a waylotaako. Mi haalane. Ande kono mi yettoma noon. So on ɗo noon fof no foti, no weli. Kono si wonoy ɗo balɗe. Maya inni ɓay sanzi. An kadi a sanza dewgal na noon koy. Ko ya muñu. Hande welay, janngo mettay. Ko mi innatama ko ya muñu. Ko ya muñu de dewgal ko seke ko muññiɗo o jeyi aduna ña nayi fi dewgal to. A faami ka ɗoftoɗa moodi ma. Anani ko mo ma haalande ko. Awa, jaaja. Hara ƴettali système o ɗa andi koye nene. Kamɓe se mettay ga tu yaɓe naya artu. Ɗa andi ka. Na noon ko kala ko waɗaɗa e na yaay hollita. Ko ya muñu. Anani ko mo ma haalande ko. Ay min lan ka an ka. Weli mettina lan toon. Na wonde ko mi ar nene jonna lan maaro mi naɓa ka an mi defa. Ko ya muñu nani. Mi nani jaaja. Mi nani, mi nani. Moodi ma ko bembiɗo ɓe yalti. On lutondirɗo ko joni joni ɓe yalti kam. Si ɓeere ene lan yetta ɓe. Awa. Mi hewti sella je ɓe men fiji. Nani? Ella ala. Min no mi neɓatano ɓayni tigi. Enya, a yarali? Accu mi yaha, mi yaha tun humpitagol ma, mi anda no wonirɗa ga. Accu ñallen fi Allah. Accu mi yaha ɗan lan, acci pay koy koy kadi ka suudu. Awa. Yo, ɗabo. O, woni ni. Ye. Allah. Ye. Allahu akbar. Jaaja. Oy. Awa. A waɗay paas hara a yawaali nani. Na suttini la ñande o mi aray. Semme de. El, min ko mi heɓata kon sey ko a ñaamata. Ella ala wallahi. La yuro modi. Nene. Nene. Kono. Hakkunde Allah, wallahi nene, iɗo waɗde ko alala welde. Billahi wallahi. Mi haalana en ɗon, si tawi ko ni hakkunde Allah, on tigi abandonné école o, yaltira ndi yaha haa ka Allah waɗi on tigi o. Parce que min mi Acce mo ɓoɗa yeeso an, ko ɗum kadi mi waɗuma? Ne. Min ni ko ɗum mi waɗi? Ko ɗum waɗi ɗon, annda ko waɗi ɗon ko? Mi annda. O annda ko waɗi ɗon? Mi annda. Problème ala. He, he. Ɗa sikkude min a wulɓinay lan? Min hay si nde waare ma ari haa ka koyɗe ma lega, aɗa sikkude min mi wulete? Ah, min mi Siɗa faala ya ka maayoyɗa o, siɗa faala arta, sa faala ƴawra, sa faala jippora. Ɗum na loppolan non. Problème ala. Na ɗum wi'uɗo. Min kam mi Yo kula woocu bare jokka. Mi yaha haa ka Allah waɗi mi. Ɗum on mi, ɗum mi waawi on haala. An koye sama kala wonɗa. Min loppolan ala e ko yaata. Kala pili saɗɗira. Ayo, je, sina ronkere. Ñande o ɗa ronki. Ñande o ɗa ronki. Andi ka yaasi ɗo, ko ngesa ka woni ka yaasi. Ko mi yaha min rema, min arta, min tawta on onon ka suudu ga. Eyo ne. Ah. Ay. Muñña. Ah, mi sikkuno ko marani lan ga. Eh? Ko mi defanna. Ko mi defanna. Ko mi defanna. Min ni? Jaaji arno ga, o luttunoma. Ah, kono har nodda lan téléphone. On o rewindi nani? O immanaaki digi argol ga, o rewindi ko tami anndo ari haa ley ɗo hewtaali ga waɗi so o rewi ɗo. Ay na fimnode tika golle ma mi dérange ma fi mo. A noddan lan, peut-être aɓe moɗɗanooki ɗo. Ka, ɓayɗa anndi so ari ga jooni jooni, o mi hiido inne lan o ari ga. Ayi, jooni so ari ga jooni o mi hiidaali, anndi si min fotti no woodi ko mi wolnamo. Jooni Allah ala e yahay ka makko. Jooni na waɗa feere mi yaren to. Jooni na waɗa feere mi yawto. Ah, programme ji ma lannata. Alo, habala mi noddita, mana la wonde ɓe ngo, anan? Habala. Jeeji ma. Ko ma men haala non gonga. Kono woni nene amen. Sa Ko ma accu. La jaɓo. Accu. Yalti. Ah, min mi yehi goy. Yaltu. Problème ala. Hatta mi waɗa ko mi faala. Fii ɗo yummiraawo ñanneejo gooto mo heɓaali ɓiɗɗo. Emba debbo si heɓaali boobo no hulɓini. O jokki lan bimbi, o jokki lan kiikiiɗe. Allah yo ŋaru, Allah taw ŋaru. Ñande yittuɗo lan ɗo, o hibbay ndiyam mum ɗam. Si Allah jaɓi. Sanzata no mi wayi no mi yeeto on. Yummiraawo ñanneejo jokkuɗon ɗo. O neniraawo ko ñanneejo. Yummiraawo ñanneejo wuɗaaɗo. Yummiraawo ñande ɓirijo. Ko yiɗuɗon ba, Tettela. Tettela. Voilà. Tettela, naka ma naka su. Ko ma men haala non go. Dari sonja. Dari sonja en tawi. O ñaala ɓuri fof. Mooɓi e hoore an no. Kamon ɗo min ngari nene hannde kadi. Ko rijal kadi. Ɓe minen si Allah jaɓi. Ñande o ñande. Ko ñande woni min nanaali hoy gaawo ngalɗina min. Min ngari jeejugol on fayin kadi ɓurton muññaade. Ndaaron min menen. Taw ndaaru ɓe. Hara nene no haykoyto no mi wolani non. Hara no ɓeeɗo min haykoyino ɓe. Kono ɓay tun wo nene ma hay si ko feetuɗo. Ko ya lootu mo bamba. Ko fii ɗum waɗi. E ɓurure nene ala jaaji. Hakkunde en Allah. Sina ɗum no. Menen kadi ko woni waɗde ɗo hinani sago amen. Hakkunde ni Allah. O tigi ɗum ɗo hiɗa, ɗum ɗo yarlaaki, ɗum ɗo ɓay hinayi fino. Mi haali no sago, joni na hayo mi anndu to mi tippay ka nder galle ɗo. Hakke sonja. Ka yaltuɗa e quartier o wo ko andi ko ɓiɗɗo kaari on ɗani, ko ɓiɗɗo kaari on ɗani, ka ɓe sonkete ñande o ñande. A sikkay ɗo ko kamɓe tu woni nder ɗe galle. E pale ɗe galle no yaaji, e pale nder ɗo no heewi. Soso no ɗo, Maninka no ɗo, Lione no ɗo, ala leɗɗi Ko leñol ala ngo woni ala nder. A nene am. Miɗo wondi e biro mon. Hari hey on heɓaaka. Ɗum na hanki e hannde. Ko mi muññi haa hewti hannde ko. Na hannde mi ronkata mo muññaade. Wo sansu jikku ara welden. Ɗum ala. No Allah tagirma non, Allah walle hara kono moƴƴiri. Onon iwata ko biro mon. No wayi waade wo no wayi waade. Ko biro mon. Min ka no wayi waade wo no wayi waade. Allah hafi men. Mi wawata ittude. Wo mo pirɗa seeduɗa, no ɓuri mo a yidaali ya han. Ko welduɓe weldi wo, Ko jeyduɓe ɓen sendata. Ko mi yiɗi goɗɗo ka yaasi wo, ko mo Allah hafidi an on mi ɓurata yiɗude. Ɓaa ko min e oɗo yangodi. On faami? Hannde sendata men, janngo sendata men. Ko menen ɗiɗo Allah kafidi. Wata ɗum wonu souci ɓernde mon nden. Nani? Nene.